Ah, ɗo min mi fokkintini nani mi juulata ɗa. Mi yalti Madina mi juulaani. Tawi ko mbaya juulde. Mi fokkiti. Allo? Naam, Cheikh Abdallah. Jam toon? Miɗo fuɗɗi noon dars, miɗo fuɗɗaade dars ni. Awa, awa. Awa, awa. Mi nodditi jooni, mi gayni dars, mi nodditi salam. Nodda. Woni ko ɗum, o suka mo darnde ɗo. O suka mo ɗo, so ngeen gason, kono maaro la, woni so ari ɗo. Kono woni ɗum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: يجب الغسل من ثلاثة أشياء: الجنابة والحيض والنفاس. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuɗe e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokki en kan diina haa o timmina en e hoore makka. Allahumma amin. Haray hiɗen jokkude darsu tammo on e nde deftere men wiyeteende Mukhtasar al Akhdari. Hannde ko fuɗɗorten ɗo ko fii lonngal ngal. O wi'i ɗo, kanko wallifiiɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O inni: "Yajibul ghuslu", lonngal no waɗɗora, "min thalathati ashiya", immorde e piiji tati. Ɗin ɗon piiji tati, si gootun heɓii neɗɗo on, haray lootagol lonngal waɗɗike mo. Honɗum woni ɗum? Aljanaba. Ɗum ko yiidugol e sonnaajo, maa ɗum yaltinirgol ndiyam mum ɗan tembete maa faale, maa hoyɗugol no yiida e sonnaajo. Mo yiidi e sonnaajo mum, awra naati e awra, Ndiyan yalti yalta, longal waɗɗike. Mo hoyɗino ida e sonnaajo, si ndiyan ɗan yalti, lootagol waɗɗike. Mo fijiri hoore mum, e hoore no harmi non de, kono hare nde hatta waɗde, mo fijiri hoore mum haa yaltini ndiyan, haray waɗɗike mo lootagol. Ɗum ɗo woni go'o, ɗum ɗo fow ɗiɗo hawti ko woni go'o. Wal haydi e fiilayeeru. Si sonnaajo yii ƴiiƴam fiilayeeru, ko woni ƴiiƴam fiilayeeru? Ko ƴiiƴam yaltayɗam e ranga sonnaajo, tawa naa sabu jibingol, naa sabu nawnaare, wonaa sabu itteede wudere futu. Si ɗum ɗon yalti e sonnaajo on, si ɗan taƴoyi, haray no waɗɗii mo lootagol, wano longal lootortee non. Woni ɗiɗi. Wan nifaasi e ƴiiƴam jibingol. Wan nifaas, woɓɓe inni ko boobo on yaltugol, woɓɓe inni ko ƴiiƴam ɗan yaltugol, woɓɓe inni ko kanji ɗiɗi. Ɗum ɗon kadi, si tawii on tigi o jibini, ƴiiƴam ɗan taƴoyi, haray waɗɗike mo lootagol longal. O wi, "Fal janabatu qismaani." Janaba on ko pecce ɗiɗi. Ni janaba ko beccal, aslan al jambu. Beccal nde wonnoo ko heewi kon nde gorko e sonnaajo no yiida, taway mo bee waalori beccal muuɗum ɓe ɓattondiri. Aarabu ƴettiri noon ɓe inni al janaba. Janaba on qismaani ko pecce ɗiɗi. Wahid, ahaduhuma, goɗɗo e ɗen ɗon pecce ɗiɗi, khurujul maniyyi bi ladhatin mu'tadatin, ko mani yaltirgol e dakamme woowaaɗo, dakamme anndaaɗo on e no yaltirta e neɗɗo, si gorko o yiidi e sonnaajo, maa ɗum o fijiri hoore makko haa ɗan ndiyan ɗan yalti on faale ɗon. Fii nawmi woni ko e ɗoyngol on maniyu yalti, aw yagadatin maa ko e pinal, haray mo fini, ɗan ndiyan yalti. Bi jimaa'i woni ko yiidugol e sonnaajo yaltini ɗan, aw gayrihi maa hara naa yiidugol e sonnaajo yaltini ɗan, no wi'ude non hara o fijiri hoore makko haa ɗan yalti. Ɗum kala no harmi. Ɗum ɗo woni aranun ɗum. Thaniyan, ɗimmun ɗum, o wi, "Wa thani maghibul hashafati fil farji." Ko wirnugol hoore tuuba mo hashafa, ko ko'u tuuba man, ko si on tigi sunninaama, ko guri ngin, ngin guri taƴaa ngin ɗon, ko ngin suumunoo ko e nden hoore jengalleere ɗon, ko ɗum ɗo wiyetee hashafa. Wirnugol ɗum ɗon, muttina ɗum fil farji, e farji neɗɗanke. Ɗum ɗo kadi, in anzala aw aksala fa alayhima al ghusl. Woni ndiyan ɗan yalti yalta, haray waɗɗike ɓe lootagol longal. O wi, "Wa man ra'a, mo yi'i, fi manamihi, e ɗoyngol muɗum, ka annahu, a sikkay kanko, yujami'u, himo renda e sonnaajo, wa lam yakhruju minhu maniyyun, tawa maniyu non yaltaali e makko, o fina o tawa hay fus yaltaali e makko, ɓuuɓaa hay huunde, loppaaki, fala shay alayhi, huunde fawaaki mo." Ko non si ko sonnaajo kadi hoyɗi gorko no yiida e muɗum, o fini, o memitike, o naɓi junngo, tawi ɓuuɓaa fes, hay huunde alaa ton, batte maniyu alaa ton, waɗɗaaki mo lootagol longal. Wa man wajada, mo tawi, fi thawbihi, no e concol muɗum, maniyan, maniyu. La yadri, o anndaani non, mata asabahu, ko honde o maniyu ɗo heɓi mo. Igtasala, o loototo longal ngal. Wa aada, o fillito, ma salla, ko o juuli kon, min akhiri nawmatin, haa e ɗoyngol sakkitingol, naama haa fiihi, ngol o ɗaanino e mum. Neɗɗo ndaara ka silipu muɗum, ka tuuba mum, tun o yi'a maniyu. O miijo non enen, ko annditi ko o yiidaali e ɓeyngu makko ñallal ngal fof. Innen jooni ko ka alansara ko juula, fewndo an ɗo ni ko ɗo o ndaari conci makko ɗin tun o yii mani. Jooni o juuliino subaka, o juulii fana, o juulii alansara. Ko honde o fini? Innen ko e 5 heures hoore subaka o fini. Jooni haqqille ko ƴetti ko wonde ko ko ɗaani jemma. Ko ɗon o hoyɗuno mo yiide sonnaajo, o maniyu yalti. Kono ɓay ɗoyngol ngol no tiiɗuno, o waawaali anndude ɓay o fini. Yo immo kisan o ƴetta ndiyan ɗan o yaha o lootoyo. So o lootike o arti, yo fillito subaka on. Ɓay o juulno mo tawi mo wondi e janaaba. O fillito fana on men, o fillito alansara on men. Ko ɗum o faala e yewtude ɗo, ɗolle kadi ko non woni. Innen, jemma on fof ɗaananoke. Ma ɗum jooni, ko fewndo honde o ndaara o yi'i maniyu on, ko ɓaawo o juuli geeƴe ɗen. O juula geeƴe ɗen, o ndaara o yi'a maniyu on, o anndita, o maanditaaki o yiide e sonnaajo makko on gila weeti. Ɗo haray subaka on wo, fana on wo, alansara on wo, futuro on wo, geeƴe ɗen wo, ɗee ɗo fof o fillitoto. Ko waɗi ɗum ɗo fof o juuludu, tawi mo wondi e janaaba. Ɗo, ngal dambugal ɗo, ko ɗo o hattini kanko. Faslun, keerol goo. O wi fara'idul ghusli, farillaaji lonngal. Jooni en anndi, si ɗii ɗo goɗɗum heɓii on tigi e ɗii ɗo, haray waɗɗike mo lootagol lonngal, ko honno lonngal ngal lootortee? Imo addi e senndiri waɗi farillaaji ɗin, e sunnaaji ɗin, e ɓure ɗen. O waɗaali kayfiya on ko honno. O wi farillaaji lonngal ɗin ko ɗii ɗo. Anniyatu inda shuru'i. Ko anniyagol lootagol lonngal ngal saanga batri. Anniyatu ko anniyagol lootagol lonngal ngal inda shuru'i, saanga on tigi naatari lootagol lonngal ngal. Ko be on tigi anniyo, en wowlino wonde dewe ɗen fow ko be ɗe anniyane. Laaɗo maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Anniyagol na wowletee ɗum, ko fiɓu ka ɓernde, wonde ko woni e lootaade ɗo, ko wonaa fii tuundi woni lootanaade, wonaa fii nguleendi, lakkere, ko woni e lootaade ɗo, ko fii ngal lonngal farliingal mo ɗo. Woni goo, wal fawru e heñagol. Maanaa mum, wonaa looto fowto, loota seeɗa e ɓanndu mum, fowto kadi haa neeɓa si loota ko lutti kon. Ko yonti naɓu nde wootere. Ka o fuɗɗi, wonaa yo darto haa tuma o gayni. Woni ɗiɗi. Wa dalku e yiggagol. Ɗum ɗo ko Maalikiyankooɓe ɓen weddori ɗum ɗo farlugol yiggagol ngol ka lootagol lonngal. Ka lasili, nokkeeli ka tawata ɗi ɓuuɓataa si on tigi yiggaali, ɗon yiggugol ɗi no waɗɗii. Kono ko tawata si ndiyan ɗan hibbaama e mum tun, ɗan nanngay ɓanndu ndun, nannga guri ngin ɓuuɓa, na farilla yiggugol ngol de. Nelaaɗo maaka no sonnaajo on, no yone tun a ƴettugol ndiyan ɗan hibba e hoore maaɗa. Fa ida anti qad tahurti, haray a laaɓi. Kono won nokkeeli goo, maa ɗum woɓɓe ɓalli mum hara nokkeeli goo no ñaaɗi, maa no ɓowri, maa no sokkoyi, no helti, no ñobbiti, wano hakkunde giige ɗen e ka dote ɓaawo. Woɓɓe kolli ɗin no koolondiri. Ɗum si tawi on tigi waɗaali goɗɗum, hondu ɗum o yiggi e muɗum, o jokkintini ndiyan ɗan, o naɓidi e yiggugol, fayda karan ɓuuɓirta. Si ko ɗum, ɓe ma la yatimmul wajibu illa bi fa huwa wajibu. Ko tawata ko waɗɗii kon timmataa, si naa ɗum ɗon waɗa, hara ɗum no kadi waɗugol ɗum no waɗɗike. Woni tati. Wal umumu, e hunnugol ɓanndu ndun fuu, ɓanndu ndun fof ndu loppoo pat. Hoore nden, noppi ɗin, bagakenkeeje ɗen, lewnalkiiji ɗin, hakkunde koyɗe ɗen, fof loppoo pat, pat, pat. Wota luttu beru ka meselal tuggotoo e ɓanndu makko ndun, tawa ɓuuɓaali. Ko ɗum ɗo woni farillaaji ɗin. Wa sunanuhu, sunnaaji lonngal ɗin ko ɗii ɗoo. Aranun ɗum ko ghaslul yadayni ilal ku'ayni, ko sooɗagol ngol, lootugol juuɗe ɗi haa ka ku'uje. Kal wudu'i, wano salligi non. Ɗimmun ɗum wal madmadatu wal istinshaqu wal istinthar. E wuyɓagol ngol, e sorkinagol ngol, e ñittitagol ngol. No wowlira non ka salligi, ko gootum. Wa ghaslu, e lootugol, simakhil udhunayni, budde noppi ɗin ɗiɗi. Ko faandaa budde noppi ɗin ɗi ko feeñi kon na nder, nder, nder. Kono ko tawata honndu no waawi hewtugol e nder wuddere nowru ndun ɗo, ɗun ɗon on tigi lootay. O firi ko wiyetee simaakh, o wi'i, "Wa hiya athuqbatu addakhilatu fi ra'si." Ko wuddere naatnde ka nder hoore, wuddere wonnde ka nder hoore nden, nder ga. Kono naa non waggo ndiyan ɗan waɗa nii, inna ko bee ɗan, ɗan naatoya nder, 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 nder. Ko sa waɗi yiitere ma nii, ko yi'ataa ɗon kon, ko ɗun ɗon on tigi haani ɓuɓɓinde. O wi'i, "Wa amma safhatul udhunayni," amma kaakol noppi ɗin ɗiɗi, ɗun ɗo kaakol nowru ndun, "fa yajibu ghaslu zahirihima wa batinihima." No waɗɗii lootugol ko feeñi kon e kaakol nowru ndun e ko suuɗi kon. Ko suuɗi kon ko ɗun ɓaawo ga. Ko feeñi kon ko ɗun ɗo. Ɗo wo ɓaawo ga wo ɗun ɗo on tigi lootay fof ɓuɓɓina ni. Ko taggitii, ko ñobbitii ga kon fof on tigi waɗa e ndiyan en. Ɗun ɗo woni sunnaaji lonngal. Wa fadailuhu, ɓural maa ɓure lonngal ngal woni ɗun ɗo. Al bidayatu bi ghasli najasati, ko fuɗɗorgol taho lootugol soɓe ɗen. Summa azzakari, refti o loota sawru ndun kadi haa o gayni. Si tawi soɓe no e ɓanndu makko ndun, no woodi ka moddi e ɓanndu makko ndun, yo o lootu ndun. O loota ka soɓeeji ɗin yaltirta ɗon ɗi, ɗun ko awra ɓaawojo on e awra yeesoojo on. O tentini, si ko gorko sawru makko ndun ndu fof mari, yo lootu ndu kadi. Fa yanwi, o anniyo non indahu ɗon, o anniyo honɗun? Ani ko feeñi kon o anniyo lootugol soɓe ɗen. Kono ko selli kon lootugol soɓe na bee on tigi anniyo. Tawi on tigi waɗi ndiyan laaɓuɗan, o looti, soɓe on iwi few, hay si o anniyanooki, haray no yona. Summa a'dha'il wudu'i, refti o loota tere salligi ɗen fof marratan marratan, laawol laawol. O sooɗo laawol, o wuyɓo laawol, o sorkino laawol, o ñittito laawol, o loota yeeso ngol laawol, juuɗe ɗen laawol, o maska hoore nden laawol, o loota koyɗe ɗen laawol. Ɗun ɗo ko ƴettugol ko ɓuri fanɗude kon. Si naa ɗun waɗgol laabi tati tati no salligortee non, fof waɗa tati tati, ko ɗun ɓuri timmude. Kono so waɗi laawol gootol gootol no yona. Summa a'la jasadihi, refti o loota ko ɓuri toowde e ɓanndu makko ɗun. Honno ɓuri toowde e ɓanndu? Ko hoore nden. Ɗun ɗo kadi ko ɓural, o fuɗɗora dow. Wa taslisu ghasli ra'si, e tammutugol lootugol hoore nden, o loota hoore nden laabi tati. Waɗugol laabi tati, ɗun kadi ko ɓural, si naa ɗun nde wootere tun, si tawi loppike no yona. Wa taqdimu shiqqi jasadihi al-aymani, e ardingol senngo ɓanndu makko, senngo ñaamo ngon. Ɓanndu makko ndun, o looti hoore nden laabi tati, jooni no mo arde ka ɓanndu, o fuɗɗora taw ka senngo ñaamo ɗo, hara ko ɗo o fuɗɗori, ɗun kadi ko ɓural. So o fuɗɗori ɗo no yona, kono so o fuɗɗori ka ñaamo, ko ɗon ɓuri. Wa taqlilul ma'i ala al a'dha'i, e fanɗingol ndiyan ɗan ka hoore tere. Wonaa baƴu baƴannagol haa feƴƴita, ko waɗugol ndiyan ɗan, hakinɗinna ndiyan ɗan. Ɗon ɗo woni ɓure lootagol lonngal ngal. Wa man nasiya lum'atan, mo yejjiti waadere, aw udwan, maa o yejjiti teral, min ghaslihi, e lootagol makko lonngal ngal, baadara, yo hittin, yo yacco, ila ghaslihi, e lootugol ɗun ɗon, hiina tazakkuri, saanga o annditi ɗun. Walaw ba'da shahrin, hay si ko ɓaawo lewru. Yo fillo, o addi konngol law, kala ka ɓe addi law, haray no yeddondira, haray no wotto konngol wi'ngol ɗun no wattaaki. Masalan, on tigi looto lonngal ngal, o yejjita teppere makko nanere nden. Wona no haane ɓa o anndita ha teppere makko nanere nden nde o wi'ino ko so gayni ɗun ɗa non, so loota teppere nden, jakka o gayni tun, o ɓorni, o lootaali teppere nden. Yo yaw kisen o loota teppere nden. Ɗun haray lonngal ngal bonaali. Kono, O wi, "Wa aada ma salla qablahu." O fillito ko o juuluno ado lootugol, ko ko o yejjiti ɗo. Si tawi jooni hari o lootike lonngal ngal, o yejjiti teppere makko nanere nde. O gayni, o juuli, o juuloyi, o annditoyi non, yo loot teppere nanere nden haa o gayna, on tumaati o fillito ko o juulunoo kon. O wi, "Wa in akhkharahu," si o nenni lootugol ngol, "ba'da dhikrihi," ɓaawo anndutugol wonde ɗon hari lootaaka, "batala ghusluhu," haray lonngal makko ngal boni, ko waɗi o jokkindiraali. O taƴindiri e hoore tembete. Ɗaanani o taƴindirno kono hari na e faale makko. Si tawi lonngal ngal boni, ko honno ngo watta? Ko yo fillito orde ka fuɗɗuno haa ka hatti. Fa in kana, si tawi ko ko yeggiti ɗo kon laatinoke, fi a'dha'il wudu'i, ko e tere salligi ɗin, wano waɗiri misal ɗo, hara ko teppere nanere nden, wa sadafahu ghuslul wudu'i, hawrondiri e ɗum ɗon ko lootanooka kon ka lonngal, hawrondiri e muɗum lootugol salligi on, ajza'ahu, haray ɗum yonii mo. Jooni o lootike lonngal, o yeggiti teppere makko nanere nden, nden ɗon ɓuɓɓinaaka. O wonni conci makko ɗin, o yahi. O yahi non, wonoyi ɓe noddini juulugol. O ƴetti sitalde, o salligi. O salligi, taban o lootay, o looti non koyngal makko nanal ngal. Alhamdulillahi, ɗo salligi on timminani lonngal ngal. Salligi on timminani lonngal ngal, haray yoni, ɗum ajza o haray yoni mo, hannde kadi wiyata a jooni be o loota ɗum non fii lonngal ngal, non e o salligo. O salligi ɗon kon ɗum ɗon o looti fii salligi on koyngal ngal, ɗum ɗon woni lootande fii salligi, woni lootande kadi fii lonngal ngal. Walkani lonngal ngal timmi, alhamdulillahi. Faslu, keerol kadi fayi, dambugal goo. O wi, "La yahillu lil junubi," daganaaki wonduɗo e janaaba, "dukhulul masjidi," naatugol e nder juulirde. Ko ɓuri sellude kon ko naatugol jooɗo. Si ko rewa feƴƴa, taƴitugol, naatira ngal dambugal ɗo, kontina, yaltina ngal dambugal, ala wi, "Illa abiri sabili," sinaara ko taƴitooɓe e laawol, ɗon no dagi. Ko naata jooɗo, helta koppi ton, ma jooɗo ɓaawo, ma jooɗo ton e yewtere, ma heɗagol darsu, ɗum daganaaki wonduɗo e janaaba. Wala qira'atul Qur'ani, daganaaki mo kadi kanko wonduɗo e janaaba o janngugol Alqur'aana. O ƴetta o nawda. Ma hay ka o hunjii ɗon. O wi, "Illa al ayatu wa nahwuha," sinaara ko aaya, tun janngugol aaya gooto, ma ko nandi e aaya, won aayeeje ɗiɗi, aayeeje tati. Hara ko honno mo janngiri ɗum? Litta'awudi, ko sabu moolagol. Wa nahwi, e ko nandi e moolagol. No sella ka o janngano Ayatal Kursi. O heɓi ko huli. O jannga Ayatal Kursi. Ma mo faala moccitaade. Mo faala janngude du'aaji waalorɗi ɗin. Ayatal Kursi no majji, Qul huwallahu, Falaq e Naas no majji. No sella ka o jannga beru ɗum ɗon. Kono ƴettugo waɗa tilaawa nawda. Ɗum ɗon haray himo haɗa. Wi, "Wala yajuuzu," daganaaki, "liman la yaqdiru ala al ma'i al baridi," mo taaganaaka lootorgol ndiyam ɓuuɓuɗam, haray daganaaki mo an ya'tiya zawjatahu, nde o arata e sonnaajo makko on ɓe yiida e ndaɗɗudi. Hatta yu'idda al alata, haa o hebla aalahu wulnirkun ndiyam ɗam. A yette sojo on mo wondi e rhumatisme. O suusa lootaade ndiyam ɓuuɓuɗam few. O yayino jooni ko Dalaba woni maa ko Europe woni. No ɓunni haa. E ɗo ndehi mo yiida e sonna makko wo. Yo taw hara o préparike dey, o eɓɓani ndiyam ɗam. Jooni noon Allah no waɗi wulnirkoy no woodi. E termusji no woodi ka wulnaaɗam waɗe. Yo prépare moƴƴi. Kono o annda, o suusataa lootagol ndiyam ɓuuɓuɗam, o yana e sonnaajo makko on, o hunta haaju. Enne, a, jooni noon lootoy, yii, mi suusataa memde ndiyam ɓuuɓuɗam. Mi suusataa ɓuuɓuɗam ɗam. E, yo on anndu no ɗum ka. Ii, kono hari mi faalaama. O, awa jooni, Ñeeñine haa ɗaɓɓon ka heɓon ko lootoɗon. Ko masala yeddodiraaɗo. Kanko o ƴetti ɗum ɗo. Kono ko selli ko, ino sella ka o yiida e ɓeyngu makko si o hatonjini e sonnaajo makko on, o taamo o juula. O wi, "Illa an yahtalima," sina hara o hoyɗiti. Ɗon fala shay alay, huunde fawaaki mo. Nde wonno hoyɗitagol ngol ɗum ɗo na e junngo makko woni. Yiitugol e sonnaajo makko ko junngo makko woni. Ko kanko, si mo faala, o yaha o waɗa. Kono wi goɗon tigi hoyɗa ino yiide sonnaajo, a toŋanta ɗum hoore ma. Ko waɗi fewndo ka ɗaanɗa ɗon, a anndaa ko ɗum hoyɗata. Ɗo si ko ɗon o hoyɗi, haray huunde jokkaama ko woni o taamoto, o juula, haa tuma o heɓoyi e ndiyan ko o lootoowo. Ɗon o wiyata yo prépare, mi wulnu ndiyan, mi waɗa ka termus, no gasa mi hoyɗitoto. Ano waawi, on tuma waawi wonde lebbi hara hoyɗitaaki. Kono si ko yiidugol e sonnaajo makko, non mo anndi ko fewndo nde o faalta yiidugol e sonnaajo makko. Non o ara yo prépare ndiyan wulɗan ɗan. Ɗon haa ɗon faslun fit tayammumi, keerol ma dambugal fii taamamuye. التيمم من حيث اللغة هو القصد والوجهة. Ko wiyetee at-tayammum ko faandaare, ko fewtingol. Ana uyammimu jihata sharq. Miɗo fokkitiri funnaange. Ɗum woni tayammum. Wa yatayammamu, jooni ko non woni ka banngal Arab. Amma e banngal shar'u on, huwa darbu al-yadayni al-arda wa mashi al-wajhi wal kaffayni bi niyyati at-ta'abbudi aw bi niyyati istibahati al-ibada allati la tustabahu illa bit-tahara aw bi niyyati at-tahara. Wa yatayammamu al-musafiru fi ghayri ma'siyatin. O wi seteejo no taamo, kono hara seteyaagal makko ngal wonaa yeddugol Alla o setani. Wonɗo e voyage-ude, si o tawi na fii yeddugol Alla o woni e voyagirde, o taamoto. No yeddondira hakkunde karamokooɓe. Mo yalti yaadu, tawi ko o fokkiti ko fii yeddugol Alla. Neweendeeji ko sariya waɗani seteejo kon, o huutoray ɗi ka o huutortaa ɗi? Ɓe wi'a, "Al-musafiru lil ma'siyati, hal yatanawalu ar-rukhasa ash-shar'iyya?" Jumhur en no yaari wonde oo ɗoo wonɗo e yahude fii yeddugol Alla, wano jooni fokkutuɗo yahangol sonnaajo janano fii waɗugol mo zina. O fokkiti ɗoo haa Zérékoré. Ko honno no yaande ton? Ko waɗugol zina, maa ko yarogol beere, maa ko amoygol, maa ko wujjoygol, maa ko piyoygol goɗɗo, maa ko doguɗo neene e baaba. Oo ɗoo seteyaagal makko ngal, e nder seteyaagal makko ngal, si yahii o heɓoyaali ndiyan, o taamoto. Si ko suumayee, himo newnaa yo taƴu. Himo newnanaa ɗuytugol julde nden, fanaa e alansara e geeƴe waɗa ɗiɗi ɗiɗi. Himo newnanaa hawtugol hakkunde fanaa e alansara juula fewndo gooto, hawta hakkunde futuro e geeƴe juula fewndo gooto. Juma on fawaaki mo, julde jama fawaaki mo. Jumhur wi o, neweendeeji ko sariya on waɗi ko ɓay kanko ko yehi ko yeddugol Alla, o jonnataake ɗi neweendeeji ɗon. Zahiriyankooɓe ɓen no tawti ɓe ɗon Cheikh Albani, si wonaa mi faayo, e hay Cheikh Muhammad Musa ibn Uthaymin, si wonaa mi faayo, kan kadi mo tawti ɓe ɗon, wonde oo ɗoo kadi ɓay o wiyaama tun ko musaafir, ko seteejo. Kala ko seteejo yahayɗo fii ɗoftagol Alla, ko newnanaa kon ka sariya, o foyƴintinanaa, o ɗuytanaa, oo ɗaa kadi, kanko kadi ko seteejo, kanko kadi yo gollitir ɗum ɗon. Bakkaatu ko woni e yahande kon ɗum ko hoore makko ton. Kono sariya on kadi no yurmini mo haa jooni, yo ƴettu neweendeeji sariya ɗi. Kono oo ɗoo o wi'i, kanko mo tawti jumhur en ko wi'i, on ɗon wonɗo e yahude fii yeddugol Alla, on ɗon o taamataako. Ko be o ɗaɓɓa ndiyam haa ka o heɓi. Jam wotana o. Ɗo noon, ko watta ngo yila no serti hakkunde yahuɗo fii yeddugol Allah e yedduɗo Allah e nder yaadu. Immiiɗo tigi ko honno o fokkitani ko yahugol yeddugol Allah. E goɗɗo fokkita yahugol ko dagi, yahugol jooni soodugol marchandise. Ko ɗon woni yaade. Maa ko woni yaade ko yahugol hiwroyo ben makko en, maa yumma makko en. Ɗum ɗo ko dewal o fokkitani. O yaha ton ɗum o fallondira ton e sonnaajo. O waɗa mo zina. Maa o yaha ton, o yi'a henken mum, o honka ko. Ko naa ɗum o yahanno de. Ɗo no serti. Si tawi on tigi waɗoroy bakkaatu on, ɗum hatta newendeeji sharia ɗin yo huutor. Kono si ko o yaltani tigi ko fii yeddugol Allah, ko on non wona e wiire ɗo, ɗo haray ka haqiiqa, o ɗo o fotaa e memugol newendeeji sharia ɗin. Min miɗo tawta jumhur ɗo, wota o memu ɗum no few. Ibnu Qudama no waɗi yewtere laɓaande fii ɗum ɗo. Kanko Ibnu Abdi Barr. Ko hari miɗo tawti ɓeeɗa ko mi janngi e ɗee baɗe mi janngani ɓe, ɓe murtini mi few. Mi tawi mo yalti fii yeddugol Allah, o fotaaka e yurmineede fes, o ƴetta rukhasu shar'i. O wi wal maridu, nawnuɗo kadi, on kadi no taamo. O taamano li faridatin farilla, aw nafilatin ma nafi. Nawnuɗo no taamano julde farilla, no taamo fii kadi naafugol. Wa yatayammamu al-hadiru as-sahihu lil fara'idi idha khafa khuruja waqtiha. O wi tawaaɗo, haadir ko wonɗo ka mum, wonɗo ka muɗum, selluɗo, himo taamano farillaaji ɗin so huli ta waqtu majji on yalta. Maanaa muɗum ko ndiyam woni o heɓaali. Himo ka makko, himo selli. Idan, ko on woni mo taaminde, ɗo na anngal cellal. Ko anngal heɓugol ndiyam ko salligore. O wi kono ko si o huli ta waqtu on yalta. O kata katanike heɓugol ndiyam haa o tawi waqtu on laawoyto jooni. O wi yo taamano farilla on, o juula. O wi kono wala yatayammam alhadiru assahihu li nafilatin wala jumu'atin wala janazatin illa idha ta'ayyanat alayhi aljanazatu. O wi wonɗo ka mum selluɗo, fii o heɓaali ndiyam, o taamantaako fii naafugol, o taamantaako juma, o taamantaako juulugol fure. Fii honɗum? Fii naafugol ngol taho, ko si mo faala o waɗa, so añi o accu ɗon. Ɓay o heɓaali ndiyam, ko o salligo, yo terto ɗon naafugol. E konngol makko ɗo kanko. Juma on kadi, ɗo ko si tawi jooni, juma on, si o taamaaki juma on laawoto mo. Ɗo haray, si ko salligi, haray juma on yehi. E misal, goɗɗo ara o tawa almaami ka darnde sakkitiinde juma. O salligaaki. So o wi o yahay o ƴetta ndiyam o salligoyo, o aray o tawa ɓe ɓantike e ruku. Ɓe ɓanti ka ruku ɗon haray juma on laawike mo. Kono si o taami ɓayri no yaawi ko tappugol tun juuɗe ɗen ka leydi, fitta ka yeeso, fitta ka ɗum ɗo, ɗon himo waawi taweede. Ha? Ko honɗum o watta? O wi ɗo o taamata, taw taama. Ko sifa on non o wi. Wota sikke ɗo, buy non ko non faami. Ko wonde juma taamantaake few. Maanaa, si a heɓaali no salligoraa, ko ya terto ɗon juma on. Wonaa ɗum woni ko faandaa ɗo. Ko hakkunde taamagol henndo juma on, kono no waawnoo salligaade, e accugol ɗon salligoyo juuloya fanaa. Kamɓe ɗo ɓe wi'i ko yon tigi ɓay fanaa on no lontoo juma on, yo juuloy fanaa on wondude e salligi ɓuri o juulugol juma on wondude e taamaa mum. Amma ka janaza, juulugol fure, ɓe juulugol fure ko fardu kifaaya. Selluɗo, wonɗo ka mum, o heɓaali ndiyam. O ari o tawi fure no juuleede. Ɗo yo wi jooni o yaha o salli ko o arata ɓe gayni juulude. Yallu sella ka o taamo ɗon o tawta ɓe. Kanko o wi ɗo na yo taamo o tawta ɓe ɓay kamɓe ɗon ɓe gayni. Jooni o yaha o jokka haaju makko. Kono ɗiɗo masalaaji ɗi noon ko lundi ko woni ɗo ko ɗum ɓuri sellude. So ari tawi juma on laawoto, mo jogii nganto, bi maana nganto ko taamorta kon no woodi, yo taamo o juula juma on. Ɗum ɗo no serti e mo tawata sella, waawata gollitude ndiyan ɗan few. Ma ndiyan alaa fes. Si ko fana ko yo taamo, si ko juma on kadi ko yo taamo. Oɗo ko yo taamo juula juma. O ittintini ka fure ɗo, o wi, "Illa iza ta'ayyanat alayhi janazatu," sina hara goyki ɗin juulugol fure on toɗɗike mo. Ko honno juulugol fure on toɗɗorta mo? Tawa jooni wonɓe ɗon ɓen fof hay gooto alaa annduɗo ko honno fure juulirte. Fof ko yettotooɓe, ko human binne, anndaa hay huunde. Kanko tun. Ɗo haray yo taamu, jooni noon ndiyan alaa fes. Yo taamu, o juula fure on. Maa ɗum tawa on ɗon faatiiɗo himo wasiino inni, ha, si tawii kaari, ko min atti mo mayde, si himo ɗon, yo juula. O maaya non on ɗon toɗɗaaɗo, tawa himo ɗon, himo selli, kono ndiyan ko sallige alaa. Yo taamo, o juula. Ko ɗum ɗo woni ta'ayyunul janazati alayhi. Kamɓe ɗo ko noon ɓe wiiri. Kono ko selli kon, si nganto no woodi, kala ko salligiiɗo waɗi, taamiiɗo on kañum kadi waɗay ɗum. O wi, "Wa faraidu tayammumi," farillaaji taamamuyee ɗin ko ɗii ɗo. Arano nun anniyatu, annuyee on, ɗo no fotta, ɗo hay Abu Hanifa no tawti wonde ko be annuyee, ɓay taamamuyee ɓe inni ko ibada gayri ma'mulatil ma'na. Ko ibada mo a faamata ma'na muɗum ko fii honɗum. Ko importance honɗum woni e taamamuyee. Wi'ete taamamuyee ko laaɓal. O wi kono si ko haqqille gollitira a inne taamamuyee ko tuunintinnagol. A ƴetta ko juuɗe ma ɗen lappa e mbuku laydi. A tuunini juuɗe ma ɗen. Fitta kadi ka yeeso. A tuunini yeeso ma ngo. Fitta kadi ka ɓaawo juuɗe ga ko moddaano kon kadi moddi. Kono ko laaɓal. Ɓay ɓe inni noon ko dewal ngal haqqille anndata, ɓe wi ɗo annuyee on ko farilla. Go'o. Wa sa'idu tahiru, e ko leydi, ko toowiti ka leydi kon hara no laaɓi. Sinama as-sa'id huwa ma sa'ida ala wajhi al-ard. Koko woni ka hoore leydi ɗo kon. Kaaƴe no tawa e mum, njaare no tawa e mum, jengalleeje ɗen men, baaɗe ɗen men, tunte ɗen men, pete ɗen men, ɗum ɗo fof no tawa. No taame e mum. Wa mashul wajhi, e maskugol yeeso ngon, woni tati. Wa mashul yadayni ilal ku'ayni, e maskugol juuɗe ɗiɗi haa ka ku'uje ɗo ni. On ti waɗi ni, fitti ka yeeso ɗo, waɗa ni. Ɗum ɗo ko farilla. Wa darbatul ardil ula, e piyande nden ka leydi aranere nden waggol ni, ñoƴƴa ɗo. Ɗum ɗo ko farilla, ko yonti anniyo taw woni go'o, o tappa juuɗe ka leydi ɗo woni ɗiɗi, o maska ka yeeso ɗo woni tati, o maska ku'uje ɗen ɗo woni nayi. Ko ɗum ɗo woni farillaaji salligiiɗi. Afan, farillaaji taamamuyee ɗi. Wal fawru, e heñagol. Yani, wonaa waggol jooni ni haa gayna ni, waɗa ni, fitta ka yeeso ɗo, fowto taw haa wona yewtugol e téléphone, allo, allo, haa on tuma ɗum kadi waɗoya ni. Ko ɗum jokkindirde wootere. Wa dukhulul waqti, e naatugol waqtu on, wonaa taamagol wano fewndo ɗo ni. Ɗo e futuro ko fati on lutti leere e goɗɗum. Taamo fewndo ɗo habbo futuro on. Ko accugol haa waqtu on naata, waqtu julde ne naata si taamo. Wattisaluhu bis salati, e jokkondirgol taamamuyee on e julde nde. Ɗo non, yimɓe buy askintinniiɓe e madhab Imam Maliki ɓe falji ɗo. Yimɓe men ɓen, Ɗo haray ɓe wattani la moƴƴi. Hiɓe sikka, yani ka taamiɗaa ɗo, naya sottuɗo. Hay naya taamo ɗo immoɗaa ɗo yahaɗaa. Ko ɗon defi ɓe naatugol kaaƴoy ka juulirde ko taame. Ko fajjere. Jokkondirgol ngol no sella ka taamoɗaa yaasi, naata ka nder juulirde juula. No sella ka taamoɗaa ɗo yaha haa ɗo juula. Ko woni masalan jooni, a taamagol yaha wano 1 kilo. Tawa ton kadi no woodi ka taame. Ɗum ɗon ko ella. Ko ɗon woni haray ma fi ittisal. Kono wota ɓe sikku si a gayni taamagol, si distance waɗi hakkunde ɗon e habbirgol ngol, haray boni. Ko haala. Haray ko haala ɗum ɗon no waawi yalta taamoɗaa ko yaasi haana taamede. Koy kaaƴo e naɓa ko kadi julde koy ko fota ko ƴettude hayke. Ko yonti yawo taamo yaasi. Ndaare ka defte Maalikiyankooɓe, hay ɓe addi khilaaf, ɓe yeddondiri, at-tayammum ala turabil manquli. Hara ko leydi waɗaandi e wano pilentiwal. Ma waɗa e nokku goo itta ka leydi ndin kadi fuɗi ɗon, naɓa nokku goo, est-ce que no sella taamagol ɗon, ka sellata taamagol ɗon? Hewre, ndin leydi ɗon, taamagol e mayri no ɓuri taamagol e heyre. Idan haray ko yimɓe ɓe yo watta yila, wota ɓe taamo e koye kaaƴoy, yo ɓe yaha ɓe taamo ka leydi, ɓe fonta juuɗe ɗen, ɓe lappa ka leydi no haaniri non. Hatta ɗon ɗon no jokkondiri. Ɗon ɗo woni farillaaji taamamiyee ka Maalikiyankooɓe. Was-sa'idu, ngo firde non ko wiyetee was-sa'id. As-sa'idu, yani ko toowi kon, ko ƴeeŋi kon, huwa turabu, ɗum ko mbuku laydi, wa tuubu, e loope, ma birikiije, wal hajaru, e kaaƴe, wa thalju, e nees, ɗum ko ndiyam fenndiiɗam, wal khadkhadu, e loope diwnooje, wa nahwu dhalika, e ko nanndi e muuɗum. Bi maana ko kala ko tawata ko e noone leydi ndin, kono kañum no ƴuri dow. Tulde njaare, tulde leydi, jenngalleeje, e baaɗe. Ɗum ɗo fof ko huwa ma sa'ida ala wajhil ardi, li annahu min jinsil ardi, no dagii ka taame e mum. O wi kono wala yajuuzu, dagataako noon taamagol, bil jissi, e laso. Laso ko rawni ko ɓe pentirta kon taw aranu ka suudu, non si ɓe watta peinture huile on. Dagaaki taamagol e ɗum. Bil jissi al matbuuxi, e laso defaaɗo. Bi maana dakhalatu as-san'a. Neɗɗo golli. No woodi wano ɓaawo ɗo, woodi kaaƴe daneeje ɗen, ko ɗen ɓe fusaynoo, ko ɗen ɓe meltiraynoo. No wayi wano jis, no wayi wano laso. No wara no rawni pen. No woodi baaɗe kadi daneeje pen. Leydi mum ko ɗum ɓe meltiraynoo. Ɗum ɗon defaaka, waɗaaka e fusi, ko ɗum ɗon no sella. Kono so tawi ko o laso, ko porto moƴƴini, defa ɗum, ɗum anna, waɗa e saakuuji, na ɗum ɗum de, ko ɗum woni taamataake mum. Wal hasiri, ko noon kadi gatal, taamataake mum. Wal khashabi, e leggal, taamataake mum. Wal hashishi, e huɗo, taamataake mum. Wona wiye ko nande mum. Ɗum ɗo ko waɗi na noone leydi ndin. Kaka leydi woni, ka leydi fuɗi, kono kañum e leydi ndi wonaa gootum. O wi, wa rukhisa, newnanaama, lil marid, wonande nawnuɗo on, fi ha'itil hajari, o taamagol e maadi kaaƴe. Hara maadi ndin ko mahira ko kaaƴe. O dagani nawnuɗo on ka o taamoo ɗon. Wa tuubi, ma hara ko tuufe, ɗum woni imma ko koowe, ma ko birikiije. In lam yajid munawilan ghayrahu, si o heɓaali kanko nawnuɗo on, addanoowo mo, jonnoowo mo goɗɗum goo ko wonaa ɗum ɗo. Jooni ko nawnuɗo on tun e suudu ndun. O heɓaali ko addanoya mo leydi waɗaandi e miran, ma njaareedi waɗaandi e miran. Jooni maadi wondi ka suudu ka woni ɗon, ko ndi mahira ko biriki leydi juɗaaɗo, ma ko loope koowe no mahirteno non ɓaawo ɗon. maa ko kaaƴe feppitaa, mahiraa maadi ndin. Ɓay o heɓaali goɗɗum goo, kanko o wi'i no dagoo ka o taamoo ɗon. Hii, no dagoo. Ɗon koy no taamee, hay si tawii o heɓiino goɗɗum goo. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o fotti e goɗɗo, o wi'i mo, "Salaamu aleykum." Nelaaɗo salmitaaki. Nelaaɗo hayni ɗon maadi. Fewni haa ka maadi, takki juuɗe mum ɗen ka maadi. O taami haa o gayni, o ari o inni, "Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh." O wi'i, "Mi aamuno salmitaade ma, ko salmiɗaa mi naane ɓay halla wonde janaba. Jooni non mi yahi, mi taamoyke." Ɗum ɗon no holli wonde e maadi no taamee, si tawii maadi ndin na sima, pentiraaka, ko loope, maa ko biriki juɗaaɗe, ko ɗum daniraa maadi ndin, haray maadi no taamee e hoore muɗum. Hay si ko selluɗo naafiri ko nawni. Wa sunanuhu, sunnaaji taamamuyee ɗin. Tajdidu as-sa'idi liyadayhi, ko heyɗintinnugol ka taametee ɗon, o heyɗintinno fii juuɗe makko ɗen ɗiɗi, maanaa piyande ɗimmere nden. Wa mashu ma bayna al-ku'ayni, e masgol ko woni hakkunde ku'uje ɗen ɗo, ɗum woni ka newre nden seŋii ɗo, hakkunde ɗon, wal mirfaqayni, haa ka coɓɓuli. Yani tappande leydi heyɗintinna kadi piyande ɗimmere ni, ɗon ɗon ko sunna. Maska ɓorde ɗo haa hewta ɗo, nder e ɓaawo. O wi'i ɗum ɗo kadi ko sunna. Wa tartibu e jokkindirgol ngol, waɗa kun ɗo, watta kun ɗo, watta kun ɗo. Tappa tappande aranere nden taho, fuɗɗora masgol yeeso ɗo. Ara maska neweren ɗo. Si on tigi ko e mazhab Imam Malik on o woni, ma Imam Shafi'i, o tappa fahin kadi laawol ɗimmol. On tuma non o maska junngo ñaamo ngon ɗo, fuɗɗo ɗo, o yaarani haa o hewta ɗo. Si mo faala, na ga o fuɗɗoto. Si mo faala, ko ɗo o fuɗɗoto. Kanko ko wi'i ko ɗo o fuɗɗoto. Ɓay hernano maski ɗo. Ɗo, d'ailleurs ko maska ɗum. Jooni o fuɗɗo ɗo, o addani, o artira haa ɗo, o wattani ka Maalikiyankooɓe, o jarta. Ɗo kadi, si mo faala o fuɗɗo ɗo, o adda haa ni, o adda ɗo ni, o jarta. Kono, nde piyande ɗimmere ɗo, e masgol haa ka coɓɓuli juuɗe ga, hadis Abdullah ibn Umar, himo ka Sunan Daraqutni, e himo ka Musnad Imam Ahmad, himo e defte sunna goɗɗe goo, kono hadis o na selli. Kono Ibn Abdul Barr, ko Ali Cheikh Albani taw, Imam Nawawi, karamokooɓe goo, ɓe wi'i hadis on wonaa o selluɗo. Madama hadis on wonaa o selluɗo, hadis Ammar ibn Yasir wonɗo ka Sahihayn, ko on ɗon ɓuri sellude e fii taamagol. Nelaaɗo maaki, "Innama kana yakfika an taqula hakaza wa hakaza." O wi'i, "No yone." Nelaaɗo maaki, "No yona." Goɗɗo waawataa wi'ude ɗum no yonata. O maaki, "No yona tun nde waɗata ni." O tappi juuɗe makko ɗen ka leydi. O tappiri ni, o hakkunde majje seeɗa, honki. O fitti ka yeeso makko, o fitti ɗo, o wi ko ni. O wi ɗum ɗo no gaynanten mo. Ɗum ɗo woni salligi, e taamamuyee ɓurɗo sellude. Kono si on tigi watti kadi piyande goo, nawde ma bonne. Ɗum ɗa no gayna. Wa fadailuhu, ɓure taamamuyee ɗen. Ko ɗum ɗo, at-tasmiyatu, ko wi'ugol bismillahi ka fuɗɗagol taamagol. Wa taqdimul yumna alal yusra, e fuɗɗorgol kadi ñaamo ngon ko adii nano ngon. Si on tigi tappii ni, o fitti ka yeeso, masgol ngol yo attor ngo ñaamo ɗo. So watta nano ngon, ɗum ɗon kadi ko ɓural. Wa taqdimu zahiri al-zira'i ala batinihi, e ardingol tawa ko feeñi kon e soɓɓundu junngo ngon, e ko feeñi kon e falawal junngo ngon, ko ɗum ɗo woni ko feeñi kon ɗo. Yani waɗa ni tawa ni ɗo. Fuɗɗora ɗo, si ara ka suuɗi ɗon ɗo. Anndi ɗo no suuɗi, ɓo a waawi waɗde ni. Kono ɗo a waawataa wirnude. Tinala ko concol waɗɗa. Ɗum wasi ko ɗo woni ko suuɗi kon, ko ɗo woni ko feeñi kon. O fuɗɗora ko feeñi kon tawa so watta ko suuɗi kon. Wa muqaddimihi ala muakhirihi. Muqaddamihi. Attorgol dow mum si ara ley ga. Si on tigi no o tappi ɗo ni tappande ɗimmere nden, wonaa yo waɗu ni o arda ga, o watta ni. Ko yo fuɗɗor ka fuɗɗori dow ga, o naɓa noon ka lanniri ga, so ƴetta ga noon o ara ga. O wi ɗum ɗo kadi ko e ɓure ɗen jeya, wona farillaaji noon. So fuɗɗori ga, o ardini, o ƴetti kadi ga, o ardini, nanuma bonna. Kono noon, ko khilaful awla, ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude. Ko ɗo o gayni fii tamamuye ɗo. O wi, "Wa nawaqiduhu", firtooji tamamuye ɗin, maana bonnooji tamamuye ɗin, kal wudu'i. Ɗo ano bonnooji salligi ɗin noon. Kala ko bonni salligi, bonnay tamamuye. Mo taamike haa gayni, heɓii mo ɗon ko bonnata salligi, si ko salliginooɗo, haray tamamuye on boni. Mo taamike itti henndu, tamamuye on boni. Mo taamike yahi ka hurgo tosooko, tamamuye boni. Mo taamike yahi ka hurgo ñano, tamamuye boni. Mo taamike memodiri e sonnaajo memodirgol dakamme, tamamuye boni. Mo taamike faɗɗaama, ɗiwtoyi, tamamuye boni. Mo taamike haa gayni yari ndiyan yette soɓɓen, o mandili, o suli. So ɗiwtoyi ko fuɗɗo tamamuye, tamamuye boni. Wa halumma jarra. Ko heedi ɗon, ko si tawi ko on tigi tamorno ko angal ndiyan. O gayni tamare tun ndiyan ari, o heɓi ndiyan. Ɓe ni, "Alhaji, wa jooni ari o faalama salligaade, ndiyan alaa ɗo, kono hino ɗo men addori ɗo bidoru ndiyan." Ɓe ni, "Wala, hari mi taami kadi, walla hari miɗo fuɗɗi, miɗo faala juulde kisan, hari no mi taamike." Awa, "Idha hadara al-ma'u batala tayammum." Haray ɗon tamamuye on boni. Ko ɗum ɗo woni ko tawata bonnay tamamuye, bonnata salligi. Kono ko lutti kon, ko bonnata salligi kon fof bonnay tamamuye. O wi, "Wala tusalla", juulirtaake, "faridatani", farillaaji ɗiɗi, "bi tayammumin wahidin", tamamuye gooto. Ka mazhab Imam Malik, ko ɗum ɗo wonde tamamuye gooto gollata julɗe ɗiɗi farilla. Hay si ko hawteteeɗo. E riwaya goo no wi'i, riwaya Imam Malik, wonɗo, si wonaa mi faawi ko nde deftere Al-Utbiyya, ka ko Wadih, Al-Wadih Ibn Habib. Si ko ka Wadiha woni. O wi'i si ko waktuuji hawteteeɗi, kono hawtu hakkunde fana e alansara, wonande seteejo, ma futuro e geeƴe, e wi'i tamamuye gooto no waawi gollude. Kono ya taamu, taamanoɗaa fana. Wonda e on tamamuye ɗon tawa ko bonta salligi heɓaali ma, haa alansara hewta, inna kadi ko on ɗon taamorta, Malikiyankooɓe mi jaɓaali ɗum. Bal jumhur jaɓaali ɗum. Malikiyankooɓe ɓen, Shafi'iyankooɓe ɓen, ay Imam Ahmad, ɓe fof ɓe jaɓaali ɗum. Heddi Abu Hanifa e Zahiriyankooɓe ɓen. Ɓee ɗo wi'i, sa taamike, fannin ko bonnata on taamam, bonnata salligi heɓaaki, ma ella wannooɗo haa taamiɗaa on, ella on iwaali, taamam en ko valable. Ko ngol ɗo konngol selli, ko seeraaɓe wowli, kono ko ngol ɗo jogii dalil. Wallahi, ɓe wowluɓe luttuɓe ga ɓen fof, ko ilaluuji ɓe addi. Kono e dalil alaa. Ko ɗum waɗi, Imaamu Lakhmi ko Malikiyankoojo, on woni ceerno am, parce que ko kanko mi waɗi dirasa fi doctorat. Himo ɓittini ɓe moƴƴi noon. O inni ɓe ene, so on tigi taamike, on wiya himo laaɓi ka o laaɓa. Haala buy no nder ton. Ko raɓɓiɗi kon kamɓe ɗo, ɓe inni farillaaji ɗiɗi juulitaake tamamuye gooto. Wa man tayammama li faridati, mo tamanike julde farilla, jaza lahu annawafilu, haray daganike o naafilooji ɗin, ba'daha, ɓaawo juulugol julde farilla nden. Maana jooni a tamanike fana, sabu nganto, a juuli fana, hiɗa waawi naafirde on tamamuye ɗon. Juula sunna ratiba ɓaawo mum. No dagi kadi, wa massul mushafi, o memirgol kaamilu on kadi, sabu on tamamuye. On tigi taamike haa o gayni, o juuli fana on, mo faala jooɗade jannga Alqur'aana, mo waawi ƴettugol kaamilu on, sabu on tamamuye ɗon. Wa tawafu, ko noon kadi wanngagol. On tigi taamike yaasi suudu Kaaba non. O naati, o tawi no juuleede. O juuli, o gayni, mo faala wanngaade. On tamamuye ɗon no waawi mo wannginde. Na ɓe o yiltito kadi o yalta yaasi o tamoyo. Wa tilawatu, ko noon kadi e janngugol dursitagol, ɗa ko memugol kaamil. Anno mema kaamil hara o janngaali ka. Sottina kaamil on, ƴetta mo ɗa, naɓa mo ɗa. No sella, e on tamamuye mo juuliri farilla, o ƴettira on kaamil. O ƴetta kadi ka o jannga. O wi kono inna wa dhalika, ko si o annike ɗum ɗo. Ɗum ɗo fof hara mo anni nde mo tamo, O anndi miɗo tamanaade o julde farilla ɗo fana ɗo. Kono, si mi salmini ɗon kadi mi naafiray tamamuye o. Ma mi memiray mo Alqur'ana, ma mi janngiray mo, ma mi wanngoray mo. Ɗum ɗo fof ko haala tun, ko alaa dalil. Na be o anniyo. Da, ka o taami ɗon, na be o anniyo dewe ko waɗirta tamamuye on ko fof. Nde wonno salligi, sa salligike, na be salligoɗa inna Allah, o salligiɗo ko mi anni, mi naafiray mo taw darɗe ɗiɗi ado fana o. Mi juulira mo fana o. Mi naafira mo kadi ɓaawo fana o. Mi memira mo Alqur'an. Mi waɗa ɗon, ɗum ɗon hay gooto wi'aali ɗum. Idan, o anni, o anniyaaki, o mo waawi waɗude ɗum ɗo. O wi taw kadi, "Wattasalat bis salat", tawa ɗum no jokkondiri e julde nden, so wa wanngagol ngol, ma memugol kaamil on, ma janngugol ngol, ma naafugol ngol, tawa no jokkondiri e julde farilla nde o taamani nden, o gayna ɗum tun, o tokka ɗum ɗa. O wi kadi, "Walam yakhrujil waqtu", tawa waqtu on yaltaali, ko e nder waqtu. O wi, "Wa jaza bi tayammumi nafilati", no dagi sabu tamamuye naafilo, no dagora kullu ma dhukira, ko wowla ɗo kon fop, illa al faridata, sina julde farilla. Bi maana sa tamanike fi juulugol naafugol, a julɗen ɗen naafe. Masala joni a naata ka juulirde, na fewndo waqtu. Kono ko hande tamade, a wawata salligade. Tamoɗa fi waggo tahiyatul masjid o. Sa waɗi tahiyatul masjid, no sella on tamamuye ɗon ka wangorama. No sella ka memirama Alqur'an. No sella kadi ka nafirama kadi naafe goɗɗe goo. No sella ka jangirama. Ko ɗum o faalano. O wi kono ko woni sellata, si waqtu darnoyama, ko a juulirgol on waqtu farilla. Ko be yiltoɗa kadi tamitoɗa kadi fay. Ɓawi tamamuye on, ko anninoɗa ko fi naafe tu. A anniyano ko ɗon farilla. Ɗum ɗo fof, haqiqa, si a tamike, ɗa wawi gollirde on tamamuye ko valable ha o bona. O wi, "Wa man salla al-isha'a", mo juuli geeƴe, bi tayammumin, hara ko tamamuye o juuliri geeƴe ɗen, o wi, "Qama", o immanto li shaf'i, fi waggol shaf'i wal watri e witri on, ba'daha, ɓaawo geeƴe ɗen, min ghayri ta'khirin, ko alda e nennugol. Bi maana, mo tamanike geeƴe, o juuli geeƴe ɗen, o gayni. On tamamuye ɗon, mo wawi juuligo mo shaf'i e witri, ɓaawo gayni geeƴe ɗen, kono noon na yo nennu ha. Na yo joɗɗo o waɗa yewtere, o waɗa conférence, o waɗa dars, non o inna joni ko on tamamuye ɗon woni juuli shaf'i e witri. Ko so tawi no jokkondiri. "Wa man tayammama min janabatin fala budda min niyyatiha." O wi mo anniyanike, tamanike fi janaba, feere ala, ko be o anniyano janaba o. Ko faala wiide ɗo, ko sendindirgol hakkunde tamamuye fi salligi e tamamuye fi janaba. Joni yimɓe ɗiɗo, oɗo alda janaba, kono salligi makko boni. Hemo faala tamade, puisque ndiyam ala. Oɗo hino wondi e janaba, o lootaki. Joni noon ndiyam ala. Waqtu hewtaniɓe, ɓe ɗo ko ɓe tama. Ko honno ɓe anniyorta? Oɗo anniyoto towntugol tayre. Oɗo anniyo towntugol tayre e fi janaba o. Kanko no wino. Kono ɗum ɗo fof, min mi ɗaɓɓitani ɓe dali, kono mi yaali. Ɓe on waggol ceke ceke fi anniye on. Ka lasili, si wonti noon de tayreji bus, taƴe buy. Mana on ti yayno ka hurgo. Ka hurgo, o yaltini hurgo, njano hurgo taso ko fof. Woni taƴe ɗiɗi. O ari o memodiri e sonnaajo, janam. Woni taƴe tati. Masalan, o ɗaani, o fini, woni taƴe nayi. Si mo salligaade, est-ce que ɓe o addi, Allah mi annike fii ittugol tayre hurgo njano ngo. Mi anni kadi ittugol tayre hurgo to soko ngo. Mi anni ke tayre ko memodiri e sonnaajo. Mi anni ke tayre ko mi ɗaani. Voilà. Ɗum mi anni ke salligi fii waɗugol dewe ɗe tawata gasta e ɓaawo saldigi ɗen lanni, tamaama yo kadi ko waɗan. Wallahu musta'an. Faslun fil haydi. Faslun fil haydi, keerol yewtangol fii fiilayeeru. Min al hayd huwa addamu alladhi yakhruju min qa'ri rahmi al mar'ati al mu'tad min ghayri wiladatin wala maradin wala iftidadin. Ko ƴiiƴam yalta ɗan e sonnaajo ka luggi e ranga makko on, ta na sabu jibingol, wona sabu nawnaare, wona sabu itteede wudere fu. Wan nisaa'u, sonnaaɓe ɓen ko ɓe pecce pecce. Mubtada'atun, ko wonaaɗo e fuɗɗeede yiireede ƴiiƴam, yani wonɗo e fuɗɗaade fiilagol. Go. Jiwum, hiko helli feere non, ɗum duuɓi 11, 12. Première fois, hiko yiya ƴiiƴam. Ɓen sonnaaɓe non woni. Wa mu'tadatun, e woowuɗo. E o, ko sonnaaɓe mo duuɓi 30, 40. Woowino yi'ugol ƴiiƴam fiilayeeru. Wa hamilun, e sowiiɓe. Ko ɓee ɗoo tati. Taban woɓɓe no ton e feƴƴuɗo yiɗi ƴiiƴam fiilayeeru. Kono ka ƴiiƴam fiilayeeru ko ni ɓe senndirte. O wi, "Wa aktharul haydi lil mubtada'ati 15 yawman." Ko ɓuri ɗuuɗude kon e ƴiiƴam fiilayeeru wonande jiwo fuɗɗotooɗo fiilaade ko balɗe 15. Taban, no jeyaa e masalaaji ɓurɗi mettude fii ka fiqhu, faamugol, ɓurɗi jiiɓondirde, yeddondire fii ƴiiƴam fiilayeeru, ƴiiƴam jibingol. Tenti ƴiiƴam fiilayeeru. Honɗum waɗi hadisaaji arɗi fii mun ɗi, ɗi ɗuuɗa hay seeɗa, ɓura hadisaaji jowi. Jooni non sonnaaɓe ɓen aadaaji maɓɓe ɗin no serti. Sertugol naturel tagudi maɓɓe ndin e ñaameteeji ko ɓe ñaamata kon e nokku ka ɓe woni ɗon e cellal ngal e tawi tawi on. Ko ɗon ɗi karamokooɓe no luutude ɗon fayda mo bee ndaari selon kañum no aada yaari non ka sonnaaɓe ka ɓe wuurde e mum ɓen. O ƴetti ɗo jooni, ƴetten e mazhab on ɗo, o wi'i jiwo wonɗo e fuɗɗaade yiide ƴiiƴam fiilayeeru, ko ɓuri ɗuuɗude ko o yi'ata ƴiiƴam fiilayeeru, konte ko ƴiiƴam fiilayeeru ko balɗe 15. Maanaa mum, si ƴiiƴam ɗam feƴƴanii mo balɗe 15, haray ɓorde 15 ka timmi, ka naange muti nden ñande ko yo looto, o fuɗɗo juulude, haray ɗam wonɗam yeeso ɗon woni ƴiiƴam ñaw. Walil mu'tadati aadatuha. No woodani woowuɗo on mbowka makko kan. Sonnaajo wooɗo yiide ko balɗe jeɗɗi o yiide. Awa ko ɗum ɗon, ka balɗe jeɗɗi timmi o, haray ko ɗum. Ko heewi kon ko ɗon o laaɓata. Kono, fa in tamada biha damu, si ƴiiƴam ɗam jokki, kontini e makko, ɓaawo aada on timmi, ɗam feƴƴoyi, zadat, haray yo ɓeydu, salasata ayyamin, balɗe tati. E hoore ko wownoo kon. Ɓe inna istidharan ma istitharan. Jooni ko balɗe jeɗɗi o wowi yiide. Balɗe jeɗɗi ɗen timmi, ɗan taƴaali. Yo wattu ɗon kadi balɗe tati. Wona balɗe 10. Si ɗan feƴƴoyi yeeso, yo looto. O fuɗɗo juulude. On hadis istitharan aw istidharan, hadis wona o sellu. Asli. Kono, ma lam tujawiz 15 yawman, ko si tawi noon ɗum o feƴƴintinnantaa mo balɗe 15 ɗen. Ka Maalikankooɓe, ƴiiƴam fiilayeeru ko ɓuri ɗuuɗude kon ko haa balɗe 15. O riwaya ɗan ɓuri sellude. No woodi riwaya Imam Malik mo balɗe 18, kono ko 15 on, ko ɗum woni mu'tamad on. Jooni, e misal, sonnaajo on aada mum on ko wowno ko balɗe 13. Ko ɗum wonno aada makko on. Farlen ɗum. Kanko lewru bee balɗe 13 o fiiloto. Aroy balɗe 13, ɗan taƴal ɗan feƴƴi. Yande o ɓeyday ɗum balɗe 3. So o ɓeydi balɗe 3, haray feƴƴi balɗe 10. Aɗa woni balɗe 16. Ɗon haray ko balɗe 2 o ɓeydata. Si aada makko on ko balɗe 14 wowno, haray ko ñallal gootal o ɓeydata. Si aada makko ko balɗe 15, o ɓeydata hay ñallal. Ko ɗum o faala wiide en. Mafhum? Naam. O wi, walil hamili, no woodani sowiiɗo, sonnaajo sowiiɗo. Ba'da thalathati ashhuri, ɓaawo o heɓugol lebbi 3, reedu makko no heɓugol lebbi 3, haray fiilayru makko ɗum ko ɓuri ɗuuɗude kon 15 yawman, ko balɗe 15. Wa nahwaha, e ko nandi e balɗe 15, ɗum woni ɓeyde ɗum balɗe 5, wona balɗe 20. Ko noon ɓe firta ɗo wa nahwaha. Kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen e Shaafi'iyankooɓe ɓen, hiɓe tabintinni wonde sonnaajo sowiiɗo so yii ƴiiƴan, ko konte ko ƴiiƴan fiilayeeru. Ko selli kon, ko selli kon, sonnaajo sowiiɗo so yii ƴiiƴan, ɗan ƴiiƴan na ƴiiƴan fiilayeeru. Ƴetta ñaawre ƴiiƴan fiilayeeru few. Ɗan hatta mo juulugol, si ko fewndo korka hatta mo hoorugol. Kono ƴetten ko ɓe wi'i ɗo kon, sonnaajo mo lebbi 3, no fiilo balɗe 15 ma balɗe 20. Wa ba'da sittati ashhurin, ɓaawo heɓugol lebbi 6, 20 wa nahwaha, ko balɗe 20 o fiilotoo, maa ko nandi e muɗum 25. Hakkunde 20 e 25. Kamɓe ɓe yaari wonde kono reedu ndun, reedu makko ndun, no reedu makko ndun, no ndu neeɓiri wo, ndu heɓi lebbi buy wo, ko non ƴiiƴan ɗan ɓurta ɗuuɗirde. Kono ko wi'ɗen kon, haray ko ƴiiƴan ñaw, yo yaw ka docteur ɓen, ka gynécologue ɓen. O wi'i, fa in inqata'a damu, si ƴiiƴan ɗan lanni, afwan, si ƴiiƴan ɗan taƴi, laffaqat ayyamahu, o hiɓɓiniray balɗe ƴiiƴan ɗan. Na balɗe makko ɗen de kanko, non fayda ko ayyamahu. Ayyamahu, balɗe ƴiiƴan ɗan woni ko ƴiiƴan, balɗe ka ƴiiƴan ɗan ari ɗon, hatta tukammila aadataha, haa o timmina aada makko on. Ɗum ɗo ko sonnaaɓe tawata ƴiiƴan ɗan aray, ɗan taƴa, ɗan arta kadi, ɗan taƴa. Jooni innen sonnaajo on ko balɗe 8 wonno aada makko. O yi'a ƴiiƴan balɗe 2, tun ɗan taƴa. Ñande 3, hara ɗan araali few. Ñande 4 on, ɗan ara. Ñande 4 on kadi ɗan ara e 5. Ɗan taƴa ñande 6 e ñande 7. Ñande 8 ɗan ara. Jooni ko balɗe jelu heɓi? Yo hiɓɓindir balɗe ɗe ɗan ari e mum ɗen. Balɗe 2 ɗan arno. E ñande 5 e ñande 4 e 5. Ɗum noon ñande 5 on tun. Ɗon watte ɗa wona 3. Ñande 7 e 8 ɗan arno, woni balɗe 2, wattama e ɗa balɗe 3, woni balɗe 5. Idan yo kontu jooni ko balɗe 5 o heɓi. Ɗan feƴƴa non kadi fayi, wi'e ñande 9 ɗan araali. Ñande 10 e ñande 11 ɗan ari. O heɓi non kadi balɗe 2, watta ɗe balɗe 5, woni balɗe 7. Ɗan taƴa ñande 12, hara ɗan araali. Ñande 13 ɗan ara. Idan, yo ƴettu ngal ɗo ñalla o watta ɗe balɗe 7, woni balɗe 8. Aada makko on timmi, waɗi talfiq. O hiɓɓindiri ñalaaɗe ɗe ƴiiƴan ɗan ari e mum ɗen, haa timmi jooni aada makko. Si ɗan feƴƴoyi yeeso ton, hannde kadi wonti ƴiiƴan sonsagol, hatta o juulida e majjan, si ko fewndo hoorgol, hatta o hoorida e majjan. Ko ɗum o faalaa wiide, ko yo hiɓɓindir ñalormaaji ɗi ƴiiƴan ɗan ari e makko ɗin, haa ɗum ɗon timmoya aada makko on. Si timmi aada makko on, haray lanni, alhamdulillah. Yo looto, o juula hay si ɗan taƴaali. Sonnaaɓe buy no jarribora ɗum hannde. O zaman ɗo tentini ka ƴettugol lekki fii wota heɓu, ka ɗum jaaliiɗo, pertibiyay règle ji maɓɓe ɗin ko heewi kon, tawa ƴiiƴan ɗan aray seeɗa ɗan acca, ɗan ara seeɗa ɗan acca. Ko nii ɓe warrata, yo ɓe hiɓɓindir ñalormaaji ɗan, ko ƴiiƴan ɗan ari kon. Si ɗum ɗon timmi, ɓe aada ko ɓe wowno ko, yo ɓe looto ɓe juula, alhamdulillahi rabbil alamin. O wi, "Wala yahillu lil haidi," daganaaki sonnaajo fiiliiɗo, Salatun, julde, wo julde. Na julde farilla, na julde naafi. Wala sawmu, wona korka, wona korka farilla, na korka naafi. Wala tawafu, wona wangagol few. Wala massu mushafin, wona memugol kaamil on kadi de. Wala dukhulu masjidi, wona naatugol ka juulirde jooɗo de, amma taƴitugol ngol no dagi. Kono wa alayha, no fawima non, qada'u sawmi, yoɓugol korka kan, duna salati, gaay julde nde. Julde ngo yoɓata, kono korka ngo yoɓoyay. Tuma o laaɓoy o. Wa qira'atuha ja'izatun. O janngugo, jannde makko nden no dagi. Dagi ko jannga Alqur'aana, hay so memata kaamil on, kono dagi ko jannga. Wala yahillu li zawjiha farjuha. Daganaaki moodi makko, genda makko, farji makko on, o dakmito e farji makko on few. Fewndo ka ƴiƴana yaltoto ɗon. Wala ma bayna surratiha wa rukbatayha. Hay wurin daganaaki mo ko woni hakkunde wuddu ɓeyngu makko e koppi ɗin. Hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. Fewndo ka sonnaajo on woni e iri ƴiƴan fiilayeeru, ɗon on yettetoojo on dagaaki o dakmitoo ɗon, kanko ko ni o addiri. Hatta tattasila, haa o looto, kanko sonnaajo. Ko ɓuri sellude kon, no dagi hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin, o dakmitoo e muɗum, sinaa farji makko on pet. Laaɗo maaki, "Isna'u ani biha, ay bil ha'id, kulla shay'in illa nikah." Waɗee e sonnaajo mooɗon fiiliiɗo piiji ɗin fof si wonaa dewgal ngal. Ko ɗon tun woni on tigi, ɗon naayo memo few. Si mo anndi no mo waawa yette soojo, si tawi o ɓattoyike ɗon hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin, o mortoyto, ɗum haray wota on tigi ɓatto dey haray. Kono si mo wawti hoore makko, haray no dagi. Aren nifaas ɗo, sakkitoren ngal ɗo fowtuɗen. Faslun fin nifaas, dambugal fii ɓesngu. Wiyete, tukuɗo wiyata ɓesngu, enen wiyeten jibingol. Ƴiiƴan jibingol. Ani ko ƴiiƴan yaltayɗan battane jibingol. Woni, boobo on no wuuri, woni boobo on maayi. Si tawi woni no formu neɗɗo, heɓi lebbi 4 ka reedu yumma makko. Si reedu ndun boni, ɗan ƴiiƴan yaltayɗan ɗon ko kontaɗan ko ƴiiƴan jibingol. Amma si timmaali lebbi 4, timmaali wonaali formu neɗɗo, waɗaali taswiru, ɗum ɗon haray ɗan yaltayɗan ɗon a kontaaka ƴiiƴan jibingol, konte ko ƴiiƴan ñaw, hatta o juulde e majje. O wi wan nifaasu, ƴiiƴan jibingol, kal haydi, no wawa ƴiiƴan fiilayeeru, fii man'ihi, e haɗugol ngol. Ko ƴiiƴan fiilayeeru haɗi kon fof, ɗiɗi limtuɗen ɓaawo gaa. Ɗi fof majji ƴiiƴan jibingol no haɗi. Few. Wa aktharuhu, ko ɓuri ɗuuɗude non e ƴiiƴan jibingol, 60 yawman, ko balɗe 60, ko ɗum Maalikankooɓe kamɓe wi'i. Ko selli kon, ko balɗe 40. No adno ka hadis men Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadis selluɗo, ko ɓuri ɗuuɗude kon ko sonnaajo jibinɗo yiyata ƴiiƴan, konte ko ƴiiƴan jibingol ko balɗe 40. Si feƴƴii ɗon ko yo looto, o juula. Maalikankooɓe wi'i ko balɗe 60, si o an taƴaali, feƴƴi ka balɗe 60, yo looto o juula. Kono ko balɗe 40 ɗen nani. O wi, "Fa idan qata'a damu qablaha," si tawi ƴiiƴan ɗan taƴi ado balɗe 60, ko ɓuri ɗuuɗude kon. Si ɗan taƴi gaanin ɗon, walaw fi yawmil wiladati, hay si ko ñande o jibini, ɗan taƴi. Haray ko honɗum sonnaajo on watta? Ko yo habbo balɗe 60, o woya. Igtasalat, o looto, wa sallat, o juula. So o jibini hannde, woni balɗe 3 o laaɓi, yo looto o juula, o fuɗɗo juulugol. Si ko balɗe 10 woni, ka ɗan taƴi o yo looto, o hattinirta, hay si ko ñande o jibini o laaɓi. Ko yo looto o juula. Jooni non, wi'en, o jibini woni balɗe 3, o laaɓi. O lootike, o fuɗɗike juulude. Woni non balɗe 5, ɗan arti. O wi, "Fa ida awadaha damu," si ƴiiƴan ɗan artoyi e makko, ɓaawo ɗan taƴi, ado balɗe 60 no Maalikankooɓe wi'irno, ma balɗe 40 no wi'irɗen non enen. Si ɗan artoyi, fa in kana baynahuma, si laatike hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, 15 yawman fa akthar, balɗe 15 ma hara ko ɓuri, kana thani, haray ƴiiƴan ɗimman ɗan woni haydan fiilayeeru. Ɗama aranan woni ƴiiƴan jibingol, ɗimman ɗan woni ƴiiƴan fiilayeeru. Mana O jibina. Wona balɗe 15. No, afan, o jibina, wona balɗe 10 mo wondi e ƴiiƴam. O laaɓa. O looto. O fuɗɗo juulude. Wonta ɗon balɗe 20. Ɓaawo fuɗɗagol juulugol. Balɗe 20, tun ƴiiƴam artoya mo. Ɗan ɗon ko honɗan kontete? Ko ƴiiƴam jibingol. O wi'i ɗo kanko na ƴiiƴam jibingol konte, ko ƴiiƴam fiilayee. Amma si ko gaanin balɗe 15, o fuɗɗi, yani o yi'i ƴiiƴam balɗe 10, o lootike, o fuɗɗike juulugol. Ɗon balɗe 10, himo laaɓi. Tun ƴiiƴam arta. Ɗan kontete ko ƴiiƴam jibingol ngol woni lannaano. O wattiday ɗan ɗon e ɗama ɓaawo. Ko ni o yaari ɗo kanko. Wa illa, o wi wa illa, si timmaali balɗe 15 hakkunde ƴiiƴam aranan ɗan e ɗimman ɗan, dumma ilal awwali, ɗan ɗon ɗimman ɗan piitindirte e aranan ɗan. No wi'irɗen ɗo ni jooni. Wa kana min tamami nifasi, hara ɗan ɗon woni timmoode ƴiiƴam jibingol ngol. Jooni yo wattu ɗon balɗe haa tawa ɗen ɗon, si wattaama e ɗeya balɗe arane, timmay balɗe 60 kamɓe madhab Imam Maliki ɗo. Si feƴƴo yeeso, ngara woni ƴiiƴam sonsagol. Ko selli kon, o wattay ɗon haa timma balɗe 40. Si aranan ɗan e ɗimman ɗan timmi balɗe 40, ittee non ko balɗe 10 ɗe o laaɓi ɗen, ɗum ɗon pottinee, ɗum ɗon annulé. Tokkindiree, adiiɗan ɗan e ɗan ɗa, si ɗan timmi balɗe 40, si ɗan taƴaali, yo looto juula. Ko ɗum ɗon woni ko selli, ɓuri sellude kon e madahibul ulama. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo faami e diina kan faamu selluɗo, o arsiki en kadi gollitirgol jaɓanen ko ɗen kon. Torike Allah yo waɗ ɓe malaaɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.